sikki ala ko caɗele ɓurɗi mawnude ɗe fedde nde huccidiri gila nde sosa woni joni duuɓi 50. Leyɗi tati Mali, Niger kame Burkina Faso ɓami pellital yaltude ndeɗo feddi. Ɗe pelliti rentude fedde heseri innirande AES hono Alliance des États du Sahel. Kono e on saha ƴiwonde niɓɓere wonande ndeɗo fedde CEDEAO beele ende jogii coppal e kattani wawde waylude sawru mbaggu. Duuɓi 50 caggal nde sosa ndeɗo fedde hirnange afrikiyankori woni ko e saha tongol golle. CEDEAO laatima handi fedde hirnange afrikiyankori ɓurdi jogade kattani e bawal to batti yilayru muɗum ha tengti noon e fannu faggudu e nder Afrique. Diwal ngal ina jokki kadi yarude yeeso e eɓɓoji kewɗi tawi ko kuɓtidinɗi diwal ngal fof. Wano ndeɗo eɓɓori lawol jogorngol jokkodirdi Abidjan e Lagos ngol juteni mum tolni e kilométre ujunere ngol ganduɗa ma saabo ha ɓeydare mawde waɗa e juljultidiral e nder dongre nde ha tengti noon e faggudu ndu. Kono saha tongol golli ko saha kadi ñiŋoji. E jillu ngo waɗi ko ɓoyani to Wagadugu, horejo jagorɗo Sénégal Ousmane Sonko holli nimsu muɗum e ko inniri ko ɗum jumri. Ɗum ko nde o jabotono namde jowtiɗi e saminere laamuji teskaɗi e nder leydi Sahel. Dumbere fellitani nde uddugol keriɗi jaginoji e to batte faggudu kono kadi e wiyeedi potal ala e no CEDEAO yirata yogo e leydi ha tengti noon e waylugol dosɗe yogo e leydi tawɓe kalani. Ko hono ni o yiri. Pelle rendiyankoji kewɗi ina joopi CEDEAO e wadde golle muɗum wono ton to leydi Guinée ɓe korinoma haddi Alpha Condé e wadde mandat tatabo. Kono kadi ɓe donkina haddi caɗele dawru teskinɗi e nder ndin leydi. Ɗum fof noon e jertinorɗi kewɗi ɗi fedde nde waɗi. Kono wadde joni hol feere joga. Hewɓe ina mbaggin CEDEAO woppude golle dawriyankoji e ruttade e golle muɗum lasliyankoji ɗe woni alhaali faggudu. Woɓɓe ina jokki wiidi ko ma geɗe dawriyankoje ɗe ñawde nde faggudu ndu laato. Kono woɓɓe ina jaaboɓe wondi jokkodiral to batte dawriyankagal ngal ko hunde waɗɗindi ngam heɓde ɓamtare e fannu faggudu ndu. Woɓɓe ni ina eri CEDEAO ha joni wadde kaalise dendaɗo e nder leyɗe Afrique hirnangue ɗe. Kono woɓɓe loskiyankoɓe kam e haralleɓe fannu o ina mbiyaɓe wondi wonko waɗɗi taw haade yettede ɗon. Haade ɗum alay sagu peeje jowtiɗi e kaalisi alhaali lempoji ɗi hono saggalleji ɗi ha e kaalisi demirteɗo o ma nandine e ɗeɗo leyɗi kala haade ɗum huccinede. Woɓɓe ina ero e tena mbaggino CEDEAO nde ɓurata ɗaccide haqqilli e ko ɓesguji ɗi cukli ko. Ina jiya hen wadde feere ha ɓesguji ɗi mbawa suɓanade koye mumen sarɗiyankoɓe ɓe. E kala ko wawi wonde noon laabi kame peeji ɓamateɗi ko yowti e jokkodiral kesal kangal wadde hakkude CEDEAO e AES ina wawi wiyede fuɗɗima. Ha tengti noon e haɓadi gañmoɓe ndendi woni kuliyankago.